be bo yewtere meden noddirtende kodo sahel arore kala nyanda let so tawi waktu sappo e jeede biji yoni hande kadi den jigi e belemma bismado do suka debbajo biyatedo jallo hawa tawi ko jeedo yilirde fedde tonde sukabe e gendi meden sosa nonde tawi ko e mayirde hitande junnaji dide sappo e joyi dum non kanko tawi kadi ko hawa jallo ko kanko sosi fedde tawi kadi ko noddirtende african development dum non ombo jeya kadi no mbiruno mon e yilirde tawi kadi ko fedde tonde sukabe ombo jogi tawi kadi ko master makko spécialisé en analyse finance tawi ko to bangal international dum o bidum ko ton to leydi France ombo jogi master ko fewti e banque et finance ombo jogi licence ko fewti tawi ko e économie hawa jallo non hebi tawi kadi ko ingénieur gila hebani duubi nogasi didi dum nan o wayno tawi kadi ko gollo dadi buñuji kiwde gila do e nder leydi meden Mauritanie ha wen ma ton tawi kadi ko caggal leydi to leydi France to o jangoyno dum non so geno newni ma en baw tawi kadi ko yewtidde makko tobbe kede hono tobbere meden adande man baw yewtidde makko ko fewti e rewi makko tobbere men didan man baw yewtidde makko ko fewti e fedde mabbe a tonde sukabe monde o jeata ko yilirde modum hono tobbere meden tatabire man baw yewtidde makko ko fewti sawi ko e fedde mabbe noddirtende mad in Mauritania tawi woni fandare modum ko nyamde kay ko nyamri e gendi e bamtude kala kadi ko on bada hen dum non hawa jallo mi rokkuma kongol calmina bandirabe caggal dum jabanen tobbere men adande a jarama monsieur Abou ko nodduɗa kam hande pour mbawen yewtude mi salmini Mauritanie fof to mbawi wonde fof mi salminiɓe mi juurima merci dum nan be calmitima hawa jallo mbiruno mon hawa jallo non hay duubi capande tati mudum jonani timmani taw tawi woni ingénieur dum ko gilombo yara tawi kadi ko yo duubi nogasi didi ko fartan wonande leydi Mauritanie de tawno ede nyaagi geno kadi nda Allah hewna tawi kadi ko hono makko en dum nan woni fandare meden ko yidde kadi wadde hirjino bele ha sukabe be kala mbawa nyembude hono makko en dum non hawa ono tobbere meden adanda e nyalawma hande hol parti politique mo dillata walla hay parti politique gota wona bon mino liggotomi ko au conseil de la jeunesse au conseil de la jeunesse ko organe consultatif kono ko apolitique nder statut ɗi winda hen ko apolitique au conseil de la jeunesse noon waɗi ɗum ko le président de la république faami min puram neɗɗo so ari liggade leydi mum ene wawi liggade taw wiyani wondi koye oɗo parti walla wondi koye oɗo parti walla woni koye opposition hawa jallo namdal ngal ni wi ene mbiɗa andi mi faami namdal ma no fewi wol parti politique mo dillata e ñalawma hande walla e parti politique goto wona to gonmi ɗo mbimami e poste mo gonmi o komi membre du bureau exécutif du haut conseil de la jeunesse hono fedde yilirde sukaɓe tonde sosande tawi koye guile e mayirde hitande junnaji ɗi sappo e joyi ewa e nder statut ji noon haut conseil de la jeunesse commune apolitique e tugunorgal moɗon walla e dosɗe moɗon firti kon mbatta politique kono noon ɗum kay mataw hattama an hoore makko e wadde politique gona goto e lamdaji walla ɗum ko gon haɗata kam kono mino e position mo gonmi o je préfère wasde prononcade e oɗo question hawa jallo holko saabi tawi kadi ko yontande nde ɗum woni sukaɓe ɓe walla jeunesse o kamɓe darde mabɓe iyaka tawi kadi koye dingiral politique holko saabi ñalawma hande o jeunesse leydi Mauritanie kamɓe joni koɓe gonani visible e terrain politique holko saabi ɓe gonani hen visible bon min mi wonani fewi d' accord avec ano de plus en plus de jeunes joni nana jaahe oɗo ɗum ɗo ko yiyandema bon yiyandam mino kam hay en jii hay e leydi ndi e gouvernement o y a de plus en plus de sukaɓe nan intéressé o hen des mouvements ji kewɗi nan créé ko sukaɓe créata ɗumen donc mbiɗa sikki tan kono noon kay mouvement joni e wonde parti politique ɗum jiida te no waɗi hay bon mam sitni UPN walla hunde aɓe jogui des partis jeunes ene pour min noon waɗi jeune uji ha kewi nan jaaha ene intéressé e wadde politique te so mbiɗa wawi ɓeydude hen min ɓuuram y a pas de mal de wadde politique l' essentiel c'est de wawde ligganade leydi mum
seeɗa wawi ligginade leydi mum wonde parti oɗo walla wonde parti pouvoir firtani ɗum koye foɓɓude honno mbiyeten ni walla hunde mais neɗɗo no wawi wonde parti o taw ummin ɗum ko yidde ligganade leydi mum par exemple. Hawa Diallo jaabani joni a toɓɓere men ɗimmere ɗum woni tawi kadi ko feddema hono noddirtede hono africaine développement ɗum noon holnde cosɗa ndeɗo fedde holto nde sosa holko woni fandare tawi kadi ko cosgol ndeɗo fedde. Donc African Development Institute ko association mo mbaddumi mino e won yimɓe mo jangguidmi Mauritannaɓe min jiiɗi en fait ko mettre en avant rewɓe e sukaɓe rewɓe pour ɓe mbawa andude ko kamɓene aɓe mbawi ɗum woni yontande nde eyyi ɗum woni yontande nde ɓe mbawa andude ko kamɓene aɓe mbawi entreprendre liggade wasde wonde dépendant ji e worɓe maɓɓe walla ɓe mbasa yowitade e laamu walla ɓe mbasa yowitade tawi kadi koye worɓe. Bon aɗa andi min pour am leydi en waɗi laamu en waɗi ko heddi ko foof neɗɗo wawa wonde e leydi wiya wondi ɗeftata en compte laamu walla hunde ko kañum woni organe régulateur de fof. Donc hay sinno min hannde somi yiiɗi yaade mbiɗa entreprendre to paami guichet unique wona guichet unique hol mbaɗɗo ɗum en place somi yiiɗi kayitam somi yiiɗi kayit registre de commerce walla NIF walla hunde ko laamu il faut komi rewe laamu donc il faut ko yimɓe gacca wadde oɗo séparation laamu neɗɗo wawa wonde leydi mbiya aɗa haaɓe laamu walla aɗa waɗa laamu de côté c'est juste impossible. Onon nde kalta mbiɗa joni so ɓe mbasa tawi kadi ko hofde juuɗe mabɓe walla ɓe mbasa min ko ɗum ɗon jahani hen ɓe mbasa hufde juuɗe mabɓe walla ɓe gona dépendant yowitade ɓe lewito e neɗɗo goɗɗo par ce que pour am min so tawi min mi wawi wonde entrepreneuse walla neɗɗo goɗɗo walla gorko walla debbo walla c'est que yimɓe foof ne mbawi wadde ko ɗum ɗon noon fandore fedde nde ɗon ko ɗum ɗon o fedde ko ɗum ɗon ɗum noon holko puɗɗi ɗon tawi kadi ko gollade bon joni min activité ji moɗi mbaɗɗon. Bon pour l'instant min coata vraiment fuɗɗade min gonno seeɗa occupé par ce que won initiative goto de promotion de la production et de la consommation locale min gone dow mum e ko fati e liggeyam au conseil de la jeunesse donc auto association mo guiɗnomi haalde joni juste min mbaɗi les statuts les règlements intérieurs min déposi pour heɓde hen récépissé donc min coata vraiment fuɗɗade activité. Accu ɗon fedde nde woni e ŋoŋde joni. Pardon? Mbimi acci ɗon fedde nde woni e ŋoŋde joni. ɗum noon joni jewten tawi kadi koye toɓɓere meɗen tataɓiri ma en mbaw tawi kadi ko junnade hen tigiri ɗum woni tawi kadi ko fedde towde sukaɓe woni au conseil de la jeunesse aɗa jeeya tawi kadi ko yilirde tawi kadi ko fedde towde sukaɓe leydi meɗen tafande tawi koye mayirɗe hitande ujunnaji ɗi sappo e joyyi tawi kadi golle muɗum puɗɗi e mayirɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom holno garduɗa e ndeɗo fedde. Aɗa andi janggannomi ko France mi gartumi ko 2013 janggannoɗa ko toon to leydi France gartuɗa hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e gartumi ko 2013 gartannomi nde lawol aéroport jimi affiche rencontre jeune président avec le président postule mi hen mi anda hay goto organisateur uji hay goto mi anda mi postuli mi wawi yaade hen mi jami participe mi e fof quelques mois après bon e rencontre jeune o président de la république haalino wi wonti ɗum ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e 2014 onno pottital hakkude jibinande leydi ndi sukaɓe hoore 2014 wonno toon to duɗal jeeyaɓe hattirde to université à la fin noon kanko le président de la république o haalino wondi en wawi o créé le haut conseil de la jeunesse après quelques mois Mohamedou Abdelaziz Mohamedou Abdelaziz donc après quelques mois jimi e télé que en waɗi on appelle à candidature pour yimɓe mbawa wonde e bureau exécutif du conseil de la jeunesse woni yilirde nde woni yilirde nde postulmi normal hono yimɓe foof jooɗimi noon lebbi mi heɓani retour mi heɓani jabol après noon kemmi en appel comme quoi mi jogui entretien le lendemain janggo mum mi jogino entretien jami mbaɗimi entretien o jooɗimi noon après lebbi jeeɗiɗi e kadi nana donc mi ɗamtindinoma ni bon mbimma to mi ɗeftaka walla un truc du genre après noon nden woni kemmi appel neɗɗo goto en wiya kam félicitation bon félicitation holɗum wi kam a woni sélectionné pour le bureau exécutif du conseil de la jeunesse
koni ni foti yilirde nde ko sappo e nayi tawi kadi ko suka todda hen ɓaleɓe ko ɗiɗo tawi kadi kamɓe ɗiɗo kala koɓe sukaɓe rewɓe ano tawi kadi ko suka debbo goɗɗo addanma tawi kadi ko toɗɗede beele addanma toɗɗede tawi kadi koye fedde tonde sukaɓe e yilirdema ko addandema tawi kadi ko wonde ɓi Babakary tawi kadi ko jaggal manggal tawi kadi ko jeygal e leydi ndi walla a joƴƴin kayitaji ma wonanma fartaŋe no kalirɗa ni ƴettoɗa hen no mbimami ni mi jooɗi mi postule nodda mbaɗmi entretien jooɗimi wallahi 7 mois mi ala mi heɓani hay habaru goto mi nattino ni miijat ɗum de ha jooɗimi neɗɗo wi kam félicitation mi ɗeftama hen kono noon ko ñohate less ina ñoha e less onon tawi kadi ko sukaɓe e jeeyaɓe tawi kadi koye yilirde ni hewɓe e moɗon mone moon kala ina jogui tawi kadi ko jaggal gongal caggal muɗum ko ɗum saabi ha ƴetta waɗa e yilirde nde yimɓe kay mbi tuppak ma hen min won wiɓe kay tuppak ma hen ko wiya e aduna won heewi kala ko honno mbimami joni ni mi nani ɗum no yimɓeɓe nomenode foof mbino e internet hundeji en yimɓe kalma e 14 ɗeftaɓe ɓe en waɗi hen hewɓe mo gona fils à papa hono jiɗɗen wiide ni won hen la majorité gona fils à papa donc mi anda en tout cas so tawi à chaque fois yimɓeɓe keɗot ko yimɓe kalot ko ene heewi ko haala e aduna mi confirmani mi infirmani mi tengtinani min mi tengtinani mbimi kine o ñohe onon tawi kadi ko ƴettaɓe wonɓe hen ɓe moni e moon kala ine jogui tawi kadi ko jaggal manggal gongal caggal muɗum ko ɗum saabi ha waɗa hen mone amen foof kadi en jogui machallah jangde mum en jogui wawde mum en jogui expérience mum donc pourquoi yimɓeɓe miijo ƴeewirta toon ƴeewirat ko banggue goɗɗo mbiɗa joni en joni mbawi joni wadde ko fartanmi ko chance kebda walla nande kono noon oɗon chance tawi kadi ko sukaɓe jibinande leydi ndi hewɓe tawi kadi ko jangguɓe toon to leydi France jangguɓe toon to leydi Sénégal jangguɓe toon to leyɗele goɗɗe kañumen kala joguiɓe tawi kadi ko docteur aji muɗumen waɗino tawi kadi ko joƴƴinɓe kayitaji muɗum nde tawno ɓen ina wiiya ngala tawi kadi ko juuɗe mawɗe bawɓe tawi kadi ko pusde ɗumen ɓen kayitaji muɗum ko joni a banggue joguiɓe jaggue ɓe ɓen jaggue muɗum mbaɗi ha ƴetta bon mi sikkani necessari ko aɗa andi enen ko woni probléme men mam hokke juste le cas de assemblée générale au conseil de la jeunesse bon en jeune kam seeɗa haalde ɗum ni e télé ni mais il faut que mi haala ɗum par exemple on a eu min keeɓi yimɓe hewɓe candidate ɓe ɓaleɓe mbiɗa wawi libdeɓe e juuɗam mbiɗa wawi yimɗeɓe e juuɗam donc en général enen ɗo ene jiɗɗa hono jeewo Hawwa Diallo jiɗɗa wiide ɓaleɓe ɓe kañum ina ŋakki tawi kadi ko notade e fedde nde en bon mi sikki ko ɗum paamide kala ko ɓe garta en fait ɓe garata walla ɓe garta in so woni kay yilirde kala ko 14 personnes woni hen sappo e nayo neɗɗo kono noon toɗɗaɓe yilirde he ɓaleɓe ko ɗiɗo goni hen hol soɓe feewi kam est ce que a imaginani woni ko même scénario waɗno min joni e oɗo assemblée générale so mbimama e ɓaleɓe postulɓe ɓe mbiɗa wawi limde ɓe feɗilam en wawi taw ko mi anda franchement mi anda mbiɗa andi kam mino mi postuli mi ɗeftama de façon transparence mino Hawwa Diallo après min somi yiiɗi ɗo scénario ji no mbaɗa ça me décourage je me dis wadde est ce que wadde ko wiyatno ko foof wona ɗum ɗo saabi ɗum ɗum ko waɗama publié waɗama des campagnes de sensibilisation ɓaleɓe timmani hay 1% de yimɓe postulɓe pour représenter des assemblées générales ɗum ɗon joni mam pose question est ce que caɗele ngala ɗon joni mam pose ɗano question so tawi mbimi namdal jabtortake namdal ala mais ɗo ko goɗɗo ɗum ko goɗɗo an joni so tawi ko 1% e ɓaleɓe postuli heddi ko foof ko waɗeɓe so résultat o yalti holno wayata beele ɓaleɓe wona wasde ɗumen andude kay joƴƴinde ɗumen kayitaji muɗum e wasde joƴƴinde ɗumen kiɗen gandi jogorani ƴettede walla suba tan ko yimɓe ɗiɗo mais ɗum ɗon noon yimɓe poti ittude koye mumen min o sinno mi winno noon hannde mi wonta membre du bureau exécutif du haut conseil de la jeunesse jaggal ala caggal ma ka ɓi Babakary de tawi kadi ko jaggal gandal ngal e laamu leydi Mauritanie Hawwa Diallo
alhamdulillah Allah hokki ɗum mais c'est no mbimami ni j'ai postulé de façon transparente mi ɗeftama sans aucune an haali transparence o joni mi sinno transparence ne wonno hen Allah nanndi ɗum ko Allah nanndi heeɓe ƴettete min sinno ɗum ka ina wonno hen ko yimɓe heeɓe ponno ƴettede kono wona yimɓe ɗiɗo tan ke e ɓaleɓe mais mi anda mi ala statistique aji postulɓe ɓe min kam à partir de mon expérience mino mbomi wi tan ko transparent min jeddani ko Allah nanndi aɗa jogii expérience aɗa jogii humpito aɗa jogii gandal ɗum ko machallah sa waɗama ɗon aɗa foti wonde ɗon aɗa hani non a famani ko mbimi ko mbimi e min to ndewmi ɗo ha natni hen walla damal to ndewmi ɗo mbami tan ko transparent mbiɗa andi mi postuli mi jooɗima ha mi noddama hay goto ɗuɓanɗan kam intervention hay goto ɗum ɗinani en jawta hen ha joni en koɗo sengo ko wiyete sukaɓe tawi kadi ko jeeyaɓe e landaji lundo ngo walla tawi kadi ko ɓattiɓe lundo hono parti ji politique ɓen kañumen ɓuraka tawi kadi ko horsinede e fedde nde hay goto e mabɓe ƴettaka hen ma jafɗami famani d' accord mi refta min ko wiyete sukaɓe wonande sukaɓe tawi kadi ko ɓattiɓe parti ji politique tawi kadi ko lundo opposition ɓen hay goto e muɗumen ƴettaka yilirde nde minen amin e membre uji ene waɗi yimɓe mo gondani ene waɗi yimɓe mo gondani e systéme o ene waɗi yimɓe indépendant mo nattani e affaire politique adi yimɓe ko tawi ko e jeeyaka ɗum jeeɓe landaji lundo ina waɗi yimɓe ina waɗi sukaɓe tawi ko jeeɓe parti ji politique tawi ko opposition min wima noon ɗum noon hol guinol golle tawi kadi ko joguiɗon joni on fedde tawi kadi ko towde sukaɓe caggal tawi kadi ko nde cosa ɗon walla nde tafa ɗum jooɗi ɗon tawi ko dumum no juɗɗo hay wirkare ɗum birtinani aɗa andi nomin nomenode après min jooɗi amin mbaɗa amin liggo e statut ji e règlement intérieur o e organisation amin minen interne honno min liggorto a faami donc min organise sous forme de commission ma jafɗa pulara woni heewi français donc mi organise sous forme yo message o yawtu tan si mi organise sous forme de commission min mbaɗi en place no mbimami ni notre règlement intérieur par ce que hade yimɓe wawde liggade il faut vraiment une organisation solide jooɗo et puisque ko première fois waɗano wona question que genre foof ari ne waɗa min gari par exemple aroɓe caggal amen ɓe ngalta on probléme par ce que déjà minen min liggima komin potno wadde ko foof min mbaɗi ɗum ɗo organe o en place min mbaɗi organisation o les commissions ɗum ɗo foof donc jubbuji ndi e goomuji ɗi ok noon e dumunnaji jawtuɗi on mbaɗino jillu toon tawi kadi koye diwnuji gonɗi e nder leydi ɗi kala ɗum noon holko wonno fandare ɗiɗon jilluji ko pour wiide yimɓe ɓe yo postule e assemblée générale o wadde hirjin wadde campagne de sensibilisation mbiɗanete hirjin ɗum noon Hawa Diallo e ɗiɗon jilluji on kollitino kala diwan ma on tawi kadi ko mbaw tawi kadi ko toɗɗade sukaɓe o jogorɓe jooɗanade on toon beele on toɗɗima ɓeɗon sukaɓe walla wonti reedu lelindu wonti reedu lelindu non mi yino nande tan bon min jettima quand même phase finale en fonno déjà publié guil ɓoyme ko référendum o leltin ɗum par ce que en waɗno campagne o e foof min vraiment min padanno mais joni kam natti lelde ɗo e inchallah bientôt ma résultat ɗi jalto firti kon cowa toɗɗade tawi kadi ko toon to nder leydi to on mbaɗi désigné kay sukaɓe ɓe jogorɓe jooɗo noon beele ko onon tan jooɗi ɗo o toɗɗi walla kay ko campagne ma ko élection ngaji mbaɗɗon ha mbawɗon toɗɗade bon min leldu min mbaɗa en appel à candidature via formulaire après min mbaɗi une première shortlist min mbaɗi yimɓe entretien ko à l'issue de entretien o noon ɓe toɓɓa après no waɗi affaire uji goɗɗi derrière des enquêtes de moralité en hundeji ban noon mais bon joni kam hankkandi min leltinno amen tan ko référendum o leltinno beele onon tawi kadi ko yiilirde fedde tonde sukaɓe leydi men tawi kadi ko yiilirde adanda kon taƴanaɓe tawi kadi ko mudda walla on gonat hen tan ha butu fal ala ko 3 ans non renouvelable
mone moɗon kala ko duuɓi tati kala manda ka manda mum ko duuɓi tati duuɓi tati ɓenni ko waɗɓe toɗɗitto Hawa Diallo beele fedde tonde sukaɓe leydi meɗen ina jogui ndimagu muɗum ha timmi walla gonɗon koye jimadi laamu ngu ina ñamminira on kadi kono welda ina dawnira on kadi no welira kala so wela kadi forlira oɗon bon mi famani fe question par ce que juuti seeɗa mbiɗa so tawi fedde nde jogui jimagu mum walla taw ko genre ko laamu wiyat ɗum waɗni walla waɗna ɗum woni ko jiɗmi wiide mum ay to bureau exécutif o ene waɗi hen membre uji hay sa addi mi anda holɗum ene jogui no miijorto en jogui principe aji en jogui idéologie ala ko dirtinta ɗumen ala ko dirtinta ɗumen mi wimama kadi ko nous sommes apolitique kayit ko woni ko winda e kayit ko winda e kayit e ko gollete kay e terre malla e dingiral ina serta so faldal enen kadi e leydi mbeɗe Mauritanie ko winda e kayitaji ke walla ko winda e kayitaji ke kono noon ko beele ko ina ɗowta walla ɗowta eyyi joni min gon koye haalde e fedde e tawde sukaɓe no mbimami ni goto foof liggoto e ko yiɗi liggade an waɗat en place plan d'action ma et selon ko mbawɗa e selon expérience ma an liggoto sa heeɓi sa waɗi plan ma nawa holloya ɗum to heddemawol leydi en général o ala hen ɗum ɗo par ce que o waɗi mon ɗon ko yon liggo de toute façon vous êtes sur la même longueur d'onde mi jiɗ ɗon ko ligganade leydi ndi donc voilà mais non ala manipulation derrière hay goto wawi wiide en waɗi manipulation derrière par ce que ala Min, je suis dedans, je suis bien placée pour en doute, mais il n'y a aucune manipulation derrière. Comme on dit, il y a Hawa Diallo. Comme on dit. Tumi Juman, saha gabugol tawi kadi ko memtogol tuknorgal leydi meɗen ɗum référendum tawi kadi ko jibbina dañede joyi lewru août yawtunono ha enewe ray elle on mbawino tawi kadi ko wadde pottital ngam noddude sukaɓe ɓe yo gonde laamu ngu ɗum ɗon ko à titre personnel on hen membre uji mbaɗi Hawa Diallo nde kalannoɗa joni mbiɗa ko ɗen jogui ndimagu moɗon ko mbatta politique mbimami joni walla min haali ɗum e joni mam jaab hen min mbimami min Hawa Diallo komi so tawi ko membre du bureau exécutif au conseil de la jeunesse mbiɗa jogui oɗon titre mi ala droit wadde hen ko jimmi mi ala droit wadde hen politique wona kono somi woni Hawa Diallo min tan mi jogui droit mi wiyani mi waɗi politique mi wiyani mbiɗa waɗa politique mais gon koye explicandema ene waɗi membre uji te ils ont le plein droit ɓe ɗeftani inde au conseil de la jeunesse a baɗir ɗum politique ils ont le plein droit kamɓe en tant que kamɓe yimɓe ɗum de ɓe jaha ɓe mbaɗa somi jiɗi soutien de référendum ils ont le plein droit et c'est légal du moment où ɓe utilisani inde fedde nde par ce que fedde nde wona kamɓe jeeyi Hawa Diallo kono nde haalate nde walla nde hooreje moɗon haalate wiyete ko hooreje tawi kadi ko fedde towde sukaɓe non mi famani mbimi nde haalate nde ko wiyete ko gardiɗo tawi kadi ko fedde towde sukaɓe wiyete ko président walla hooreje fedde towde sukaɓe mi famani genre so yimɓe mbaɗi manifestation wiyete so waɗama joni Allah noon de ɗum ko titre nde walla inde nde kay ko inde fedde towde sukaɓe ina haale he mais bon ɗum ɗon sa libre à chacun de miijirade no wela la personne est responsable de ses actes mais pas de ce que les autres comprennent. Mbiɗa joni ko mbatta politique so mbaɗa so kala kay joni sono mbiɗa on ko mbatta dawrugol ko mbatta politique et au conseil de la jeunesse et inde au conseil de la jeunesse min ngala droit waɗirde ɗum politique mi ala droit deftude hannde mi yaha miɗo waɗoya campagne au nom de au conseil de la jeunesse mi ala hen droit somi waɗi ɗum mbiɗo wawi sokede mbiɗo foti sokede aɗa foti sokede mbiɗo foti sokede kono noon e campagne o on mbaɗi ɗum de kono noon hay goto moɗon sokkaka walla wone moɗon waɗɓe kono noon hay goto sokkaka mais so tawi min Hawa Diallo mi yihi mi wi yimɓe ɓe voté oui en tant que mino personne mino Hawa Diallo mi nanna hen au conseil kono noon somi ari mi ɗefti ɗum ɗo mi waɗi hen au conseil komi membre dinana mi ari mi wimon yon vote ɗum ɗon mi ala droit ɗum ɗon hay goto waɗani ɗum aɗa sikki fedde moɗon ɓe fedde tonde tawi kadi ko sukaɓe leydi meɗen onon e landa IPR haydara ala ko cirtuɗon tan ko inde
ko kono noon golle moɗon kala ko gotum ya donc e oɗon mbiya kay yo sukaɓe leydi ndi yo mbaw tawi kadi ko wondude e horeji leydi ndi yo gonde tawi kadi ko memtogol pewnorgal leydi men on accani tawi kadi ko bolol ponnoɗon rewde ngol bon holno mbimami ni neɗɗo en tant que personne makko kanko mo wawi waɗde ko yiɗi fof ko heddoto min mi anda ni ko IPR waɗata mi anda ko IPR waɗata mi anda ligguey IPR gandum tan ko minen e au conseil de la jeunesse min mbaɗani min ngala droit wadde politique et min mbaɗani politique et je répète min Hawa Diallo somi yiiɗi wadde politique en mon nom j'ai le plein droit nan Hawa Diallo hol projet ji feddetonde sukaɓe leydi meɗen jogui joni caggal jewten toɓɓere men ɗimmen donc hono mbimami ni on est organisé e commission ngaji sous forme de commission ɗum yawti joni mbiɗa ko ɓoyata walla hol projet ji kay jogani ɗon ko jeunesse leydi Mauritanie nde tawno ko noon toɗɗa jooɗini toon hono sukaɓe leydi o Mauritanie ɗum woni mino woni goɗɗo jeeɓowo en walla keɗotoɗo en e hono mbimami ni on est organisé sous forme de commission eyyo ɗum kay jawti ɗum Hawa Diallo e hono mbimami ni on est organisé sous forme de commission et chaque commission en liggoye secteur et en secteur donné après amin mbawi jogade kadi des projets fédérateurs gandanɗa hoore ma ko tout le monde dendinode amen e projet fédérateur ɗi min jogui goto momin jogori lance bientôt joni ko la plateforme jeunesse plateforme o ko pour hokkude sukaɓe ɓe no mbawi jokkodirde e haaldude e mawɓe leydi ɗi en direct donc waɗata ko en grand événement d'abord plateforme après foti aboutisse koye plateforme électronique ko hen min goni liggade taw en permanence sukaɓe ma mbaw haaldude e horeji leydi eyyi bon déjà haaldude koye mabɓe e haaldude e wadde remonté ko préoccupé auprès des personnes concernées. Donc say joni ko plateforme fewte électronique mo janggani walla humo binneɓe ɓe ɓen firto gona sukaɓe leydi ndi min moɓe janggani ɓe firti joni kañumen ko jeeyaka e feddetonde sukaɓe leydi ɓe walla ɓen kon joñɓe ɗumen banggue mais pourquoi aɗa miijuro noon ni so hunde waɗama mi miijoraki noon non mais j'aurais préféré wiya kam ko ok plateforme o c'est bien parce que c'est bien ko hunde kam e waɗde seeɗa pour ok tin acammi gayni eyyi joni mbima plateforme o ok no kaldirɗa ni mbiɗa wondi ko yimɓe jangguɓe ɓe tan walla hunde ma noon hande oɗo hol neɗɗo mo wawa utilisé hol neɗɗo ni mo ala smartphone so jomum wawa windude so wawa janggude ok wona tu es d'accord kam ko avec la plateforme mamin même une grande partie de la jeunesse voilà a waɗani marketing kay non marketing walla nande joƴƴi banggue non ok tu es d'accord kam ko avec la plateforme électronique un grand nombre de jeunes vont être kono ma woodi hen ɗawaɓe wona ma woodi hen ɗawaɓe eyyi min joni ok ay joni ko tu m'as donné a hokki kam une idée min ɗum ɗo je vais le remonter ok plateforme o c'est bien ɗum ko min haali mi wi c'est bien plateforme o c'est bien mais il faut qu'on essaie de trouver une solution pour heddiɓe mo janggani walla hunde essaie de ƴewde honno ɓeɗon no mbawi kono noon ɗi kone teskani hay pottital kanko hooreji leydi ni nde fottitano sukaɓe leydi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ene temedde ɗiɗi subanoɓe ɓe walla kamɓe subanoɓe ɓe kala kay mo janggani hen umman binne mo yiyata binde on alano hen joni kadi onon on tafama on jooɗima ɗo soon mbi kadi oɗon mbaɗa marginalisé walla oɗon jaɓɓa e mabɓe mais wona marginalisé ɓe mbaɗaka marginalisé kono noon no kaldirɗa ni kam ko c'est visible mbimi no kaldirɗa kam ko c'est visible so wonti hen kadi kala ko banggal bindi kalano soɓe kalde koye mabɓe ko banggal téléphone ngaji bindodira sino mbiɗa joni ko WhatsApp yimmi a ha ɗo ne moƴƴi Allah ɗum joni WhatsApp neɗɗo mo wawi winde no wawi noddu message no wawi kam ko ñoƴƴude bouton muɗum ko haal hen yiyande ok vocal ko jokkodira nedda vocal muɗum ƴoƴƴine nanni kono ok a hokki kam jabol ni a hokki kam réponse a jarama ɗum kay wadde plateforme o waɗi min mbaɗi hen inchallah no waɗirte ideji en ɗum wona gratuit sa nawi ideji en ɗum kutiri ɗum wona gratuit ɗum noon joni Hawa Diallo jewten tawi kadi koye fedde moɗon wonde walla kadi e miijo wongo ɗum woni made in Mauritania ɗum noon woni fandare muɗum ko yidde tawi kadi ko nawrugol ñamri meɗen yeeso yo yimɓe ñaam kadi koyo ñaam ñamri muɗumen kala kadi ko pewnata nawra ɗum yeeso ngo miijo hol gaddude
comme jogonoɗo haalde ɗum no posɗa kam question no mbiɗa projet momin jogui e o joni en gaare tawi kam dentoɓe kañum min o gonmi ko liggoto min woni présidente commission développement économique et infrastructure to au conseil de la jeunesse to ɗum ɗo ko liggey commission am min o guila ça fait quelques mois ma won joni hedde 8 mois en koye hen min liggoto koye problématique production et consommation locale fan mi haala français tan ɓuuri hade haalde ko ɗum donc production et consommation locale min hol gadduɗo ngoden miijo ko an addi walla ko Moussa Sall gorko debbo kewɗo peejodde ngoda miijo mbiɗon haaɓa e weeyo fatan mi haalami déroulement ɗum ɗo d' accord donc kañum mbima ko commission am mbino Moussa Sall liggota ko au conseil de la jeunesse Moussa Sall ko président rimmi donc ko min e commission am ko hen min gonno liggade no mbima ni depuis 8 mois min gonno koye wadde étude de diagnostic fof e état de lieu pour ƴewde ce qui existe e fofof min gari noon à un point min mbi hankadi il faut ko min mbaɗa une stratégie pour wawde vraiment promouvoir la production et la consommation locale ɗo hen noon min adopte une approche inclusive alors une approche approche inclusive o ko woni ko vraiment nannude hen toutes les personnes walla tous les organes concernés min ɗum ɗo o on a créé une initiative Made in Mauritania taw ene rendini la société civile ene rendini les pouvoirs publics mauritaniens no mbimami ni neɗɗo wawa wonde e leydi wimane ɗum ni ko laamu décidata foof ene rendini kadi le secteur privé woni les producteurs kamɓe koye mumen fedde nde noon bon initiative manata ko fedde wiyete initiative o liggoto koye vraiment valorisde ko joguiɗen déjà enen eɗen jogui nawrude yesso walla kadi ko production men locale enen eɗen jogui idéologie cikkuten tan ko ummi men extérieur foof ɗum ɓuuri moƴƴude men ko ummi men caggal leydi foof ɓuuri moƴƴude men alors que ce n'est pas forcément vrai enen nos produits ɓuuri wonde frais so tawi hunde ummoto ko ha leydi wondi ene nawe ha ene transporté ha ga en ganda no moftira en ganda no moftira parfois eɗen keɓa ɗo puɗeji ɗi gara ne décongélé après décongelé ɗum ɗo foof ko toxique pour cellal men mais ɗum ɗo fof yimɓeɓe ganda ɗum donc ko ɗum fedde Made in Mauritanie o yiɗi liggade pour vraiment sensibiliser yimɓeɓe ko sen ñaami sen consomi ko ummi e men enen ɓuuri moƴƴude men sen ñaami joni ko pewnuɗen ɓuuri moƴƴude men sur le plan économique social environnemental sanitaire fof to banggue cellal to banggal faggudu woko ɗum on Hawwa Diallo yeeɓoɓe ɓen ɓe yeeɓoɓe en ɓe jogorani wiide ko ɓurƴiti ko kaala toon ko mbimi yeeɓoɓe en ɓe jogorani wiide ko ɓurƴiti ko kaala toon men fanne ɓe jogorani wiide ko ɓurƴiti ko kaala toon toɓani ilam yooro tawi kadi kina nawa yimɓe e laakara ɗum noon so mbi jibinande leydi ndi yo ñaam tawi kadi ko fewna e ngendi ndi holno wonirta ay initiative o ko production et consommation locale joni ko banggal consommation locale ala holto wat kadi ko arrangement kañum yaadat eyi joni consommation locale joni an ha joni ko seɗe ñaamin ko pewni ɗon ko ummi ɗo guertoɗe ni ƴette to ne gadde so gaddama ɗo joni sawa kay koko waɗa tan ha ɓuuɓi ɓuttinen ɗum ɗo ko moƴƴani so ñaami ko joguiɗen ɗum ɓuuri o wonde moƴƴere so banggal gueɗe rendo so banggal cellal e fannuji kala mbimi noon beele yeeɓoɓen ɓe joni jogorani wiide ko ɓurƴiti ko kaala toon toɓani ilani yooro ina nawa yimɓe laakara so yimɓe mbi yo ñaam tawi kadi ko ñamde ngendi ɗum noon holko matte holko ɓe jogori ñaam ko ceenal munno toon ɓe walla ala enen eɗen jogui ɗo henne guertoɗe mbawɗe hirseede wona eɗen jogui aɗa andi ko ɓuuri wawde favorisde wondi eɗen hundeji men fof ummotomen ko caggal leydi par ce que so yimɓe par exemple min somi ummi mi wimi ɗe rema min ko ndemmi ko yimɓe ɓe ɓuuri yidde ko sodde ko ummoto extérieur ko a faami ɗum ɗon joni so yimɓe kaɓama hen so mino ndemowo somi heeɓi yimɓe ne cooda min ko ɗum ɗinami ko min mam heɓ des ressources pour wawde produire plus mam incite kadi yimɓe producteur uji yo produise plus
ha mbawen nawde enen économie men e production men dow ha mbawen répondre e besoin national ko an haalde wona min haalde mbiɗa si wona mi yamantani non wona ko leffe ko an haalde min kam ala ko kalmi hen tawde mbiɗa joni ko se ndimi so en ndemi kono noon oto yejjid kay toɓani ilan eɗen gandi enen gonɗen hen koye diwan sahel yooro no sécheresse tawi kadi ko ina tampini enen gandunɗen joni ko ndemen jeeri ko adi tawi kadi ko jeeri ina sooña hawre waalo yalti waalo kadi yimɓe ndema ɗum woni koɓe mbiyata pular ndemade foole nimi jiggadi enen hannde kala ko ñamaten maaro ummorton ko caggal leydi hunde kala ummorton ko caggal leydi en natti remde no ndemiranno ɗen ɗum noon joni holno yimɓe ɓe kay mbawata ñamirde tawi kadi ko ñamri geni dokke yimɓe peeje kay tawi kadi ko nanni joni an joni hande to kaltaɗo e marché he ala maaro local ko an kukuɗa ko exemple maaro wonani waɗi maaro local kono noon beele kay maaro local parata ko gasnan taw enen ɗe joni ko diwanuji ɗiɗi maaro ni so remata hen diwan prasa hay ɗum ko Rosso walla diwan Gorgol beele ɗum ne wawi tawi kadi ko ñammide jibinande leydi Mauritanie ni ga ko diwan goto joguiɗen joni question mo ne leydi enen joni to gonɗen ɗo marché o ne waɗi maaro local ene waɗi maaro importé kono ko ɓuuri feccere men sodiyata ko maaro importé ko ɗum addanta men enen ni wasde yidde remde ni te so ɗum ɓenni kala so ɗum ɓenni production locale jiɗɗa wiide joni kono kadi jibinande leydi ndi jiggade yo jingan production locale te production ɗum ɗo consommation e production locale limite ta ko tan e ɗum ɗo wona tan ñamde en walla hunde waɗi hay ɗum ɗo ñamde ne waɗi hundeji kewɗi par exemple pâte alimentaire enen ɗo ɗen jogui 6 walla 7 usines no waɗa pâte alimentaire kono yimɓe ɓe ha joni préfère acheter des pâtes alimentaires qui nous viennent de l'extérieur ɗum ɗo joyi usine aji men ɗi mbawata yaltude hen ɓe jogori gasde ɓe jogori finir par uddude aɗa famde jumi wiide ko so ɗum ɓenni enen eɗen jogui cheptel men sous région o foof cheptel men en jeeya ɓurɗo hen wonde ɗum woni jawagal meɗen jawagal meɗen eɗen importe 100 milliards de kosam par année ɗum ɗon joni ko opportunité ji kewɗi sen mbawi vraiment développede ɗum enen ɗiɗo 100 milliards mo joguiɗen chaine uji mo joguiɗen ɗi foof marque uji mo joguiɗen ɗi foof ene mbawi hebde hen part de marché ha goɗɗi créé ko ɗum ɗon noon yimɓe ɗum ɗon min jiiɗi Hawa Diallo oto molto caggal chiffre uji ɗi koko ha mbawa dogde tawi kadi ko namde ɗe ha mbawa dogde namde ɗe jibinande leydi ndi sohli ke ko hol peeje kay ɓe mbawata ƴettude haɓe mbawa ñamde tawi kadi ko ñamri gendi so ɓe jiggaki banggue goɗɗo kalno yimɓe joni tawi kadi ko peeje podde waɗede tawi kam wona tawi kadi ko théorie yimɓe o ummoɗon e théorie o pewno yimɓe pratique o non bien sûr min no mbimami ni hunde foof il faut déjà so producteur walla neɗɗo so ummima walla industriel so ummima ne waɗa hunde il faut vraiment ko heɓa en face neɗɗo consomme o tawi France en Sénégal e walla foof ene waɗi ko wiyete patriotisme économique ko ɗum woni enen tan ngala enen eɗen jogui idéologie ko ummimen ɗum ɗo foof ɓuuri moƴƴude donc c'est pas vrai ko il faut noon kañum leydi ndi ko enen mbaɗat ɗum ko enen les consommateurs min e ma e goɗɗo yimɓe fof e murtannaɓe fof ko enen foti wallidde remoɓe men e industriel uji men e économie men par ce que sen consommé local ko koyemen balluɗen ma waw créer emploi ja kewi min joni so tawi comme commerçant mi addat hundeji caggal leydi mbiɗi yeeya business am o ligginta yimɓe heew liggina tan pataw ko transporteur e ɗum ɗo alors que so tawi mi jogui usine walla hunde walla miɗe produise au niveau local il y a beaucoup d' emplois directs et beaucoup d' emplois indirects donc vraiment ko hen koye ɗum ɗo min jiiɗi yaade en fait ko ɗum au conseil de la jeunesse ko ɗum woni peeje muɗum ko ɗum commission am ni no gam yaltinde tawi kadi ko sukaɓe leydi Mauritanie e chômage ɗum wawi wasde gollade pardon mbimi ko ɗum woni tawi kadi ko golle tawi kadi ko fedde towde sukaɓe leydi Mauritanie gam wallude sukaɓe leydi Mauritanie naɓe moɓe ngala golle ha mbatta gollade oɗo initiative so tawi wawi marchude so yimɓe ɓe jabirima hen conditionnel utilise ɗa mbiɗa so tawi wawi bien sûr hunde foof il faut ko waɗa condition hunde foof mi wawa mi ala hakkille e pouvoir wiide somo waɗi hunde marchal on mi ala ɗum mi anda jogui ɗum donc so tawi marchi
ça répond à des enjeux no mbiɗa ni ma liggoyaji ha wayno leydi ma créé ma économie men kadi ma en bénéficie cellal ma ɓuuri hewde par ce que en ganda ni ko ñamten sa ƴefti a soodi en poulet congelé a anda mande hirsa a anda condition de stockage a anda haydara onon tawi kadi ko ƴettuɓe feere nde on puɗɗima tawi kadi ko joni wadde ɗum pratique e rewnude ɗum lawol ñamde ñamre ngendi walla ko puudeji mummotoɗi caggal leydi kala on coodata ɗum han kadi ko guertoɗe tawi kadi gonɗo ɗum nder leydi meɗen coodata mino Hawa onon ke adduɓe nde ɗo feere bon min kam mbami haal tan ko amono mino Hawa Diallo min Hawa mi ñamta ko guertoɗe congelé beele won e leydi ko jiiɗon tawi kadi ko waɗi feere nde yaari yeeso nde tawi ko leyɗele gonɗe e dunde Afrique eyi bon Sénégal France e leyɗele kewɗe Canada leyɗele kewɗe ni ko dunde Afrique ko dunde Afrique non min jeewi ko dunde Afrique nde tawno enen Afrique neɗo kala en ken yowitiɓe enen fof kon yowitiɓe enen kala ko arata en walla kala ko keɓa hen ummorto en ko ɗon koto leyɗele tuuba bon en waɗi Afrique du Sud en waɗi Sénégal ko yimɓe vraiment nana Sénégal ko guertoɗe ɗe tan ɓe kadi wallahi ɗum kon ko non ɓen mbaɗa non kamɓe ɗum ɗo consommé local ɓe mbaɗi hen vraiment plein de choses kono noon ko guertoɗe han joni ɓe katti hen ko guertoɗe tuuba ko ɓe arde toon mais kañum wona question hadde a faami wona question hadde hay ɗum saabino ɗum ko refe garno toon noddirtoɗe manda grippe aviaire allah men ɓe mbaɗi mais kañum wona question hadde walla hunde an hande o anni a haali enen production men wawa ñamminde men enen fof sa haaɗi hande maaro nadde walla hunde so tawi enen fof en mbawa ñamde maaro ɗum ɗo ce n'est pas la solution mais la solution ko vraiment incide yimɓeɓe dans la mesure du possible so tawi ene wawi yo consomme local ɗum ɗon sur le résultat ɗi sur le long terme wona mi hande ɗum ɗo waɗama tan walla no mbiɗa ni stratégie holno yimɓe mbaɗata non ko hunde étudier seeɗa e wattede en place ko sur le long terme ko processus yahata ko mudde juuɗe Hawa Diallo jeeɗa koye ƴettuɓe tawi kadi ko feere nde walla ko an addi tawi kadi ko miijo ngo nde ƴettata feere nde mata ka jejjiɗo tawi kadi ko leydi Mauritanie jeeya koye leyɗele Sahel walla kon tawi kadi bumpiltoɓe hen to leydi ndi eɗen gandi yooro fuɗɗima tawi no sécheresse fuɗɗima tawi kadi ko tampinde ɗum guila e puɗɗogol kitale capanɗe jeeɗiɗi guila e début des années 70 yooro fuɗɗi tawi kadi ko tampinde leydi meɗen ɗum noon hay jawaka tawi kadi ko jawdi meɗen ina tini tawi kadi ko o yooro ngo walla cikka toon leydi Mauritanie kono leydi Côte d'Ivoire ni to tooɓo sojjata non mi walla cikka toon leydi Mauritanie ɗum koye jabaɗen mbimami non amin gandi won réalité ji mo gonɗen mais ɗum ça ne va pas nous empêcher de essayer ko mbawɗa wadde aduna ko fof ɗum woni étade ko mbawɗa wadde aduna fof ma heɓ contrainte uji mais komin Allah serdir men enen e ɗum ɗo eɗen jogui cerveau ji hen miijo mbawen contrainte contournude ɗiɗo contrainte uji so tawi enen leydi men ne waɗi sécheresse au moins won banggueji kam mo joguiɗen ɗon en wawi remede tout le temps leɗe piwana woni le sud de la Mauritanie wona tandemma ko hay leyɗele kewɗe ene woni leyɗeɗe ni e nder aduna he mo ngara maayo mais meeɗa wonde en pénurie de ɗum ɗo de poisson taw tohlani ni hay importude walla ɗum taw wuro ngo ne waɗi maayo mais taw ville o ala mais ene wawi approvisionné ɗum fof ko ɗum ɗo fof noon ko miijade planifiide waɗa ɗum en place e ɗum ɗinti kono enen kala ɗen gandi kala kam ko fewete kanko ñamate ɗo consommation kala kam koko remate enen eɗen jogui tawi kadi ko gartude no ndema meɗen sinno leydi men wana kono leydi Côte d'Ivoire tawi enen jogui tawi kadi ko ACT national walla alako walla cacao ɓen enen jogui tawi kadi ko dalil toɓa koko toɓata jammay ñalawma kono nen enen ɗum kala en ngala ala ko joguiɗen so wona guerna ɗum tawi kadi ko ndema tawi kadi ko tamaroje hay ɗum ko diw
diwnuji ɗiɗi walla diwnuji tati nder leydi juste pour tamarade wona andi kam faɗa ni kay ɗon ɗon hankude ɗon wurti ɗum tawi kadi ko ndem ndem ɗum ko dande maayo to kono noon en jii ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi kala walla ɗiɗo kitale sappo ha kitale nogas cakkitiɗi kala ndema ka hono gartude muɗum résultat muɗum natti wade no wano aɗa pourquoi par ce que yimɓe ɓe jiɗi ko consommde ko ummake men jiɗi ko consommde ko ummi caggal leydi nden enen joni eɗen ndemen tawi kadi ko gawri ndimiri ndemen tawi kadi ko gawre samme ndemen ñebbe hunde kala dañi ha waynel ɗum kala hannde ko hay so ka waɗi guesa ma ko yooro tawi kadi ko jogori tampinde ɗum hokkere hokka joni ko wasa yaade no yaade ɗum saabi yimɓe ɓe natti remde bon en wawi tawne jeeya hen mais min joni par exemple juste nder jardin am sa reemi tomate en carotte en salade en ɗum ɗo foof sa roosi tan sohlani vraiment entretien mawɗo mais hay ɗum ɗon tomate en poivron en ɗum ɗo foof ummotomen ko mbimi ndiyam ɗamalla addi kay walla toɓa ɗamalla addi kay ɓuuri hewde doole kay ko guesa aɗa wiiɗa roosa guesa mais min famani an no jii no ƴeewirtani an wona jiɗɗa tan ko yo fruit ma yalta ko ndemɗa ma yalta so tawi ko toɓa so tawi an roosi wona ko résultat o a jogui résultat won résultat tan mo paɗɗa wona ko yo on artan walla Hawa Diallo walla onon oɗon manki andude tawi kadi ko Fouta walla oɗon manki andude tawi kadi ko ndema hanki hicci henke mbi walla onon tawi kadi koɗon manki andude ndema no wano nden joni so neɗɗo remi ina wima kay dañi tawi kadi ko luji temedere lujol dañi sakiji muɗum ha kewi kono noon hannde neɗɗo ne rema wasa dañde hay lujol gotol ɗum noon son mbi jomumen kay yo ñam tawi kadi ko jemri gendi nawra ɗum yeeso hawni seeɗa de bon min pour am hawnaki am eɗen jogui machallah leydi so tawi ndiyam ala on peut essayer de voir so ndiyam ala ko mbawɗen hen mais parfois aɗa wawi des actions simples aɗa wawi mi anda no mbira ɗum ni irriguede walla je ne sais pas ça te permet kam de hebde le minimum aɗa andi won économiste goto walla mi yiɗi hol mbinoɗo ɗon o wi normal neɗɗo fotani jooɗade e maayi heege saɗa jogui leydi aɗa wawi awde par ce que ƴeew min wallahi nder mbiɗa andi neɗɗo goo nder jardin makko hayso awan tamate ne yalta donc je veux dire on peut faire des actions simples so ɗin action ngaji accompagnama so ɗi multipliama on peut répondre à plusieurs enjeux mi ɗiɗi kadi wiidemo hunde production et consommation locale wona tan ñamde bisimilla wona tan ñamde wona tan remo walla hunde en waɗi industrialisation en waɗi hundeji kewɗi en waɗi transformation ngaji en waɗi plein de choses par exemple Fulmoude Leite ne waɗi des femmes qui n'ont pas de moyens hay darɓe ngana aɓe mbaɗa confit de tomate aɓe mbaɗa hundeji kewɗi a faami ko enen ko yimɓe jogiiɓe les moyens ne mbawno vraiment industrialise ɗum yeyde ɗum koɓe mbaɗata ko eɗen yimɓe ne gadda ɗum caggal leydi ko ɗum yimɓe coodata est ce que aɗa faami jimi wiidem ko leydi ndi ne waɗi yimɓe ne waɗi des choses qui se font qui sont très intéressantes ko mbawɗi change de no feewi leydi ndi mais ko andaka no mbiɗa fof hokkat kam ko réponse mo kokkuɗa o ndiyam ala sen ndemi hay goto sotta justement il faut lutter contre ça on a eɗen jogui potentiel ko enen noon poti vraiment yaltinde ɗum ok contrainte uji ma wa en leydi men gonɗen go ko sahara ɗum ɗo fof no contrainte uji kono neɗɗo foti ko essaye de contournude ɗin contrainte uji en waɗi des filières de transformation par exemple tuuga ɓe restata ko moftoɓe ɓe mbatta ɗum huile ɗum ɗon joni ene heewi ko mbawɗen wadde hen hundeji mbaɗni tigidege par exemple sa yeehi gerte tigidege sa yeehi supermarché ɗi aɗa wawi hebde 3 walla 4 marques qui nous viennent de l' extérieur alors ko ɗum ɗon enen sen pewni ɗum ɗo en ƴeewi juste une chaîne de conditionnement walla hunde en wawi wattude yeeye taw en cohlani addude ɗum ɗon joni pewno ɗum o ɗum a créyi liggey ɗum ko liggey won ɗon neɗɗo ne wawno jooɗa taw ala ɗum ɗo woto ko waɗi a yi ko jimmi wiidem ko min jii ka ko jinmi wiidema kono noon ha joni en ceertani beele ko ɗum foti wonde hannde goƴaji moɗon tawi kadi ko goƴaji sukaɓe nde taw non Hawa Diallo daro hama parato beele ko ɗum foti wonde tawi kadi ko goƴaji moɗon tawi ko ɗum foti wonde goƴaji tawi kadi ko fedde towde sukaɓe leydi Mauritanie nde tawno fedde nde jooɗani toon tawi kadi ko sukaɓe ɓe wona rewɓe ɗum ko kalɗa ɗo joni ko ɓuuri hen hewde joni ko liggueyaji rewɓe nde tawno ko rewɓe kadi men ko darata kane ƴewna ñamirte banggal jardin ngaji
goƴaji kalda ka dañde ko ɓuri hen hewde ko so ko rewɓe alayi au contraire ni worɓe ɓuuri hewde force ɓuuri kamɓe hen jeyrat ndema non mi jaɓani ko goƴaji ɗum joni ko kalɗon ko ɗum foti wonde goƴaji tawi kadi ko moɗon goƴaji moɗon fewde sukaɓe leydi Mauritanie moɓe gollaki pinɗo hen kala ko ina daw ina dawira tawi kadi ko holtade cegeneji muɗum kañum sukaɓe holko goƴa wona koye keɓe ligguey wona so kam ko ɗum ɗo kam ko ɓeɗa so kam ko kalɗa ɗo ko heeɓe mabɓe kam ɗampitindima tawi kadi ko jogade e moɗon yakar bon so tawi ko honma ɓe mijorto tan ko noon mais ene waɗi hewɓe mo liggittoɓe am e hewɓe yiyoɓe ne jiiɗi vraiment adherde par ce que en jii avenir bawɗo wonde hen o ɗum ɗo ko potentiel mawɗo wonɗo ɗum kay joni garɗa nde ɗiɓino tawi kadi ko humtudima kanko ma tawtuma wallah ɗum kono noon sino joni ko dalilaji kay labdi walla mantini dokkuɗen yimɓeɓe ko ha mbawa tawi kadi tawtude kono noon joni ɗum kam aɗani ma taw kam ko ɓuuri hen heewde kala yimɓe mbiyat joni kono mbirunoma yimɓeɓe jogori wiide ko ɓurɗiti ko kalata ɗum ko kalton bon neɗɗo kadi e libre de miijaade ko yii fof te no mbimami ni ko haala ko heewi mi jogono hokkudema exemple waɗi mi sepala non mais tobala ɓen exemple tupa o tan moƴƴi joni jimmi wiidema kañum hunde so waɗama en place min joni somi miijima promouvoir la production et la consommation locale objectif am wona ko yo vraiment yo mango Mauritanie ñaami walla ni objectif am en waɗi hunde derrière hunde derrière o ko yo emploi yo créé hunde derrière o yo cellal men ɓeydo aɗa famde mi wiidema hunde fof ko waɗa en place ko pour objectif goɗɗo différent mais outil o ko ɗum ɗo est ce que aɗa fami jimi wiidema ko donc voilà kono goƴaji sukaɓe ɓe goƴaji sukaɓe nde tawno an joni walla jooɗirde ko si wabbude sukaɓe leydi Mauritanie aɗa jogui humpito ka karallo ka fanniyanke fannuji kala ɓe mbaɗiranima ɗon walla kama toɗɗoraka ɗon tan kam ko mere to addanmaka e toɗɗede walla désignede a wonɗo aɗa jogui ko humpito holko mbawata kadi waylude walla holko mbawatano waylude gurdam sukaɓe on so sukaɓe nani ko kalata ɗo joni ko promo consommé local production local ɗum ɗo joni walla joni mino so tawi vraiment min mbaɗi sensibilisation yimɓeɓe mbatti keeɓi engagement citoyen mbatti jogade comportement de patriotisme économique ene consomme local e foof supposons yo yaaru yeeso on saaha mamin non tan mi gasnantino ɗum ko supposons liggey o waɗi yimɓeɓe vraiment mbatti consomme de local min o ko commerçant wonnomi mi jogui boutique am ƴeftannomi tan ko des millions mi yaaha mi addiya marchandise am extérieur mi ɗanga mi yeeya mi jogui ko boutique muli boutique goto walla ɗiɗi ligginami ko yimɓe ɗiɗo mais mi yi noon ɗo joni leydi ndi joni yimɓeɓe nan ñaama vraiment so yimɓe produit hunde ene heɓa consommateur derrière mi décidi ɗiɗo million ngaji mo jahanmi mbiɗo finance demo gonɗo to en o walla ɗumɗino gonɗo Sénégal o walla gonɗo to wawi wonde foof ok mi wiya joni je préfère financer wonɓe ɗo henne ɓe mi sooda ko yimɓe produisat ɗo ko walla min hooram mi produise par exemple so tawi o yeyanno ko pâte alimentaire kanko hoore makko omo wawi ok eɗen jogui ɗo ni des usines o wawi sodde de patuji men enne gonɓe ɗo hen par ce que yimɓeɓe ne consomme walla kanko hoore makko produise ɗum ɗon so tawi o choisit ko première option o soodi pâte alimentaire ɗo hen usine o ma waw produise de plus ma liggeyaji liggey direct ma saɗa produise plus il faut yimɓe ɓurɓe hewde pour wawde production wona tu es d' accord liggeyaji indirect ko farine o e ko sotte ko ɗum ɗon foof so tawi kadi ko niveau local donc ɗon no mbimami ni mi attan kuppakam no mbimami ni ko mbawɗa wadde foof aɗa jogui un objectif derrière heddi ko foof hunde keddiɗi fof c'est des outils en fait et ça miijima sa rewi raisonnement mo sa bornani hoorema ma famtoyde ko so haalde kala Hawa Diallo noon min kasi mo joguino moɗon yakar nde koko sabi ina wulno joni ko fuɗɗima tawi kadi ko ɓurde eɗen gandi leydi wawa yarude yeeso walla kam yimɓe mbawata ko nawrude ñamri muɗum walla kam ɓamtade sawi kam en ceertani e yooro eɗen gandi nder leydi meɗen e diwanuji walla nokkuji kewɗi nanɗo ina jogui caɗele hay hebde ndiyam jarata
ndiyam kam so jarata ndiyam jarateɗam ina jogui ko bituŋaji ooli kanko horejo leydi ndi kala nde o yeehi toon to nder leydi to ko maɓe jaltina bituŋaji maɓɓe ɓe mbiya koɓe maaɓe ɗum en jeeyi lijumaji gaddateɗi ɗo ummotoɗi nder leydi ɗo ene gara ɗo so gari ko ɗon e ɗon coodate ha laaɓa nde tawno ko yonani ko ɓuuri hen hewde ummorto yimɓe ko caggal leydi an haali ɗo haala mangu ummorto on ko toon to leydi Sénégal mais ɗo eɗen mbawi ɗo henne min mbiɗa andi yimɓe ene gawa mango nder jardin ji maɓɓe jardin maɓɓe nder galleji maɓɓe eɓe gawa oto haalan min hay jardin ma an min haala jardin mi haala jardin mais ay tawi ko ɗum woni probléme yimɓe ɓe jiiɗi tan ko moolade caggal hunde mi ala liggey non mi ala ndiyam mi ala ni mi ala na ɗum ça ne justifie pas contrainte wodat tan neɗɗo contrainte wodat tan hay ɗum ko leyɗele projet mo est ce que a waɗi étudier projet ma o tigui rigui hadema ko les inconvénients gonɗi hen an joni avantage uji ɗi hen jiyata a yiyante ko les inconvénients noon wi ɗum won miijuma non ala mbi hade no mbimami ni ça fait 8 mois 8 mois kono noon holde jeeɓoɓe walla nande ko ma wi kam ne wondi ko kalanmi ko no projet ma o joni ko les inconvénients est ce que a ƴeewi tawi kadi ko les inconvénients ji gonɗi hen ɗi bien sûr ina wawi waɗede lewru woturu ko yaaha ko haala ɗo ina wawi waɗede lewru woturu wooda ko yii hen kadi ko darto honno mbimami ni neɗɗo saɗa waɗa projet ey tu espére yo ɗum ɗin kono a wawa min mi ala pouvoir wiide ko ma marche walla ni mais en tout cas je vais me donner à 200%. Wonduɓe an ɓe kadi pareil, ils y croient, ils sont convaincus et nous allons travailler ensemble. Mami ligguiɗo minen fof yo Allah newnu ha yaara yeeso garta ɗo lawol gongol mbawate kadi ko ludi yimɓe tawi kadi ko résultat gonɗon hol wasiyaji joguiɗa fewde jibinande leydi Mauritanie hojommaji men gasi ha laaɓi bon min jimmi tan ko wiideɓe goo foof yo jaggu avenir mum en main surtout e sukaɓeɓe de plus en plus de sukaɓe noon ɗo jooɗi haydara ngala haydara mbatta liggota ko ɗano ha midi walla hundeji maɗa min surtout ko ɓeɗon min on goƴi kam addanma ɗo ko yinnude sukaɓe Mauritanie bon sa yiɗi jiira ɗum noon min kam mi yennay ko wajjami mbiɗa wawno wasde woƴƴede mais vraiment mbiɗa woƴƴa avenir leydi ndi ko enen sukaɓeɓe jogui ɗum donc yiide vraiment sukaɓe ne mbatta haydara no mbiɗani ne kala technique mumen ko gasi goo foof yo ummo essaye débrouillade surtout gonɗen koye leydi gona e leydi super développé ɗen mbawi permettade de certaines choses enen poti ñefde eɗen poti ene muusi ha mayi mais ko enen poti ñefande koye men essayen ƴewde no gurdirɗen no avancé ten hojomaji meɗen gasi ha laaɓi wonno ko Hawa Diallo nono ingénieur ko fewte économie et finance jangguɗo toon to leydi France jeeyaɗo tawi kadi koye ilirde towde sukaɓe o liggodima e buuñuji kewɗi ɗo e nder leydi ndi o wayno tawi kadi ko wittande walla kadi disnodirade yimɓe hewɓe toon to caggal leydi to kala so mbawde noon nden gone nden ka gueno ha alet paɗo on jarama